آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM, immorde Koloma 88.1. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna e oɗo radio mo tawata haray hiɓe okki en fewndo ɗo, ye en yewtu fii diina l'Islam. Haray meɗen weltano on, jarna on fota. Karamoko meɗen ɓe seenike, haray hiɓe addorani en ɗo mawdu'u kelɗuɗo fii nguɗo zamanu. Si tawi zamanu ngun boni, ko honno on tigi gerdata? Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓe addorani en hannde kadi. Haray hiɗen weltanoɓe, hiɗen jarna ɓe, hiɗen tolna ɓe. Haray tigi tigi on men weltanike on, men jarni on. Haray kadi hino wondi e meɗen ɗo nene men Khadija e nene men Maymuna. Haray ɓeɗo ko wonɓe wallitade ga, wakkiliɓe moƴƴa e gollugol ngol ga. Haray hiɗen weltanoɓe, hiɗen jarna ɓe fota. Haray min ko musidɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, andiraɗo on Bañan Technology Service. Haray ko karamoko meɗen Oustaz Mouhammadul Amin. Haray hiɗe wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, inchallah. Tafaddal ya Oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيب قلوبنا ونور بصرنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum salam. Musidɓe julɓe, bismillahi jalla wa ala, no ɓe makiri noon, ko min Mouhammadul Amin ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaɗo Kaytunte Ba, Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin, ane ɗum ko Jamiatul Islamiyya Al Madinatul Munawwar, e ndi leydi Mamlakatul Arabiyatus Saudiya, wonɗo Conakry ɗo fewn ɗo, haray da'i min du'at on, haray woni e wadde yewtere nden ɗo, inchallahu, kañum e Cheikh Mouhammad Julde ɓe Bañan Labe. Haray toujours ko no ɓe makiri noon, e jiwɓe men wonɓe e wallitade en fii no hejjiren, kon ko Maymuna, kañum e Maymuna Camara, kañum e Kadiatou Fofana. Haray ko ɓe woni wadde no wawen hejjinirde yewtere nden. Si ɓuroyi ɗo, inchallahu, ka takko ka fen, Cheikh Mouhamadou Julde, haray en toroytoɓe, ɓe landanoyo en kala auditeur ɓe heeɗiɓe nafitori. Ko jiɓi ɗum wo lando. Ɓe lando ko jiɓi ɓe kon, ɓe andine. Yeru ko o tigi andi kon. So anda wiye yeeto ɓe anda. Haray ko ɗum ɗon haray e toroyiɗen fi Allah. Inchallah. Haray inchallahu ka fen. Haray no yewtere nden no ɓe makirani on ni, ko si tawi woni jamanu boni, julɗo ɓittike, ko honno o geddirta? Hadha huwa unwan al mawdu. Iza fasada zaman. Kayfa yatasarrafu al muslim iza fasada zaman? Ko honno julɗo haniri si tawi woni jamanu on, jamanu on no ɓittimo, boni? Hiɗen andi, Cheikh Mad Julde, hiɗen andi kala ko innete ko moƴƴi kon. Yani al ma'ruf. Wal ma'ruf huwa kullu ma urifa husnuhu bil aqli wa shar. Ko moƴƴi kon, ko kala ko anda haqqille ƴetti, e sariya on ƴetti moƴƴere mum, ko ɗum woni ko moƴƴi. Amma ko aña kon, al munkar, huwa kullu ma ankara al aqlu salim wa shar'ul hanif. Ko ɗum ɗon, amma ko boni kon, woni ko moƴƴa kon, ko kala ko haqqille moƴƴe, haqqille deeƴuɗe añi kon, e sariya on, e on ko añi kon, haray ko ɗum ɗon woni ko aña, ko ɗum woni ko moƴƴa. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, e ɓe yamiri en, ye yamondir ko moƴƴi, haɗondiren e ko aña. Ko ɗum ɗon waɗi, si tawi enen kadi, ko ɓe acci kon, ko ɗum ɗon wonɗen e ɓeydande jama on. Ko ɓe yamiri en, yen yottin kon, ko ɗum yottinte. Fa innama ala rasulina al balagh. Ko wodan Nulaaɗo ko yottingol. Nelaaɓe ɓen kadi ko wodani ɓe ko ndaarugol ko Nulaaɗo windi kon ɓe yottina. Mo jaɓi, alhamdulillahi, mo jaɓaali, alhamdulillah. Kono haray, Allah no seedi, haray woti yottini. Jooni noon ɓe wi, piiji nayi, Cheikh Madi Julde. Wo ɗum ɗo on, yamirgol ko moƴƴi kon, haɗugol e ko aña kon, ɗum no kontini haa so yi'i piiji nayi. Ɗin ɗon si waɗi, anndu haray no hulɓini. Goo on ko innete ashahul muta. Yani wuddeendi tiiɗundi, si yani e jama on, ɗum ko nawnaare wonki. Si julɗo wuddi, anndu o heɓi nawnaare. Si wonki ki wuddi, ko ɗum innete ashahhul muta, go'o. Ɗimmun ɗum, alhawal muttaba. Yani jokkugol ko welata wonki mun kin tun tun. Ɗum ɗon soggay o tigi haa o naatoya yiite. Hara ko aade yiite o anndaa imo jindude. Yo Allah dandu en ɗum. Alhawal muttaba. Ɗimmun, tammun ɗum, Seex. No jeya tammun ɗum, ad-dunya al mu'assara. Yani aduna on si battini e hoore goɗɗo, aduna on bonnani o tigi lahara mum on. Si aduna on bonnani o tigi lahara mum on, ɗon kadi boni. Ko noon kadi, kadi al ijabu bir ra'yi. O tigi jokkata so wona, o jokkata wasiye. Koko ari e hoore makko kon, feere makko nden tun o yaata e mum. Allahu akbar. Ɗiɗo si timmi e goɗɗo, bontini e ko moƴƴi kon, addi ko añaa kon. Yo Allah dandu en ɗum ɗo. Haray julɓe wona noon siforta. Si tawi ɗiɗo ɗi hawrondiri e jamaanu, jamaanu ngun no reereɗi, jamaanu ngun no wuddi, jamaanu ngun ko beleeɗe mum jokkata, ko aduna on ɓe suɓi, ɓe ƴetti lahara maɓɓe on, anndu haray aduna maɓɓe on bonanii ɓe, ɓittanay ɓe. Ɗiɗo si ɗi mooɓondiri ɓittay, jamaanu on ɓittay. Haray faqad fasidu, haray ɓe, yani fasadu, haray ɓe borraama. Zamaanu maɓɓe on kadi boni. Fewndo ɗon noon, Seex, fa yajidul muhafiz, al muslimul muhafiz li dinihi, al mutamassiku bi aqidatihi. A tawa on ɗon fewndo ɗon, himo wa'i hakkunde ɗon wa koɗo, gharib, wa aade weddiiɗo. Haray la yatamakkanu min al aysi fil islam. Yani kama yanbaghi. Haray ngurdam makko ɗan, himo wuuri kono ngurdam makko ɗan, e ngurdam ɓitteendi julɗo on wuuri. Sabu ko woni e yiide kon. E ko ɓitti, arsike on ɓitti kon. E jalegol mo, e piiji bonɗi ɗin fop. Haray alaa ko ɓe watta mo. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki fii mum. E fii mo annduɗaa, almutamassikina bi dinihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yubassiru nabi sallallahu alaihi wasallam almutamassikina bi dinihim fi dhalika zaman. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiɓe weltini kala jogitiiɓe diina mum e saa'i ɓitteende. Ɗum bonnanaali ɓe diina maɓɓe kan. E saa'i satteende, e saa'i bononda, ɗum bonnanaali o tigi diina makko kan. Bonnanaali o tigi janngo makko on. Nulaaɗo no maaki ɓen ɗon. Ɓe maaki, ɓen no jogii bi ajri, baraaji, yusawi ajru 50 rajulan min as-sahaba. Baraaji ɓen ɗon on, baraaji gooto on no fota e baraaji sahaba 50. Allahu akbar. Baraaji moƴƴinɗo diina mum, fewndo ka ɓitti. Mo bonnaali diina mum, mo jogii baraaji sahaba 50. Fii honɗum? Li annahu la yajidu alal haqqi nasiran. Sabu o alaa ka e goonga on walloowo mo. No ɓitti, Seex. Ko noon kañum kadi. Wa kana sahabu yajiduna alal haqqi nasiran. Sahaba ɓen tawi ɓe wonduno e wallooɓe. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe wonduno e Nulaaɗo. Anndi kamɓe ko ɓitti on Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ɗon. Oɗo noon, himo jokki laawol Nulaaɗo ngol no ɓitti, o alaa sifa ɓen ɗon. Ayi, ko ɗum waɗi, si baraaji makko ɗi no fota e baraaji 50 sahaba. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Ɓe maaki, haray mo jogii e ɗum ɗon. Ko nun Nulaaɗo ko an Urbada. O wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, qad taraktukum alal bayda. Layluha ka nahariha. La yazighu anha ba'di illa halikun. Wa man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran. Fa alaykum bima araftum min sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Addu alayha bin nawajiz. Wa alaykum bit ta'a. Wa in abdan habashiyyan. La ilaha. O sahabaajo Nulaaɗo. O maaki, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, mi acci on e nder ñalorma daneejo. Jemma on no wayi wa ñalorma on. Ooñotaako ɗon ɓaawo an si wanaa halkotooɗo. Mi maana, ko liɓuɗo Qur'aana e Sunna wo, Ko on ɗon halkoto, Cheikh. Puisque Nulaaɗo maaki, si a wuuri ka aduna ɗo, a yi'ay luural moolanangal e jamaa on. Ɗum noon eɗen reeni ko ɗum fewndi. Luutondiral moolanangal e jamaa on. Si ɗum waɗi, fa alaykum bima araftum min sunnati. Jokke ko annduɗon kon ka sunna, ka laawol an min Nulaaɗo. Wa sunnati khulafa ir-rashidin. E sunna e sahaabaaɓe ɓen. E feewɓe ɓen, ɗum ko Abu Bakr, e Umar, e Usman, e Ali. Ɓe maaki, ɓe wo ko yo addu alayha bin nawajis. Jogitore ɗum ɗo ƴakkirɗe mon ɗen. Wa alaykum bitta'a, ɗofte. Hay si tawi ko jeyaaɗo ɓaleejo mo Éthiopie, si tawi to imo jogii goonga, ɗofte mo, ɗofte mo. Sabu Nulaaɗo maaki, fa innal mu'min kal jamal, kal jamalil unf, haythu qida tuqadu. On faami? Wo gomɗinɗo Allah no wayi wa ngelooba ɗoftiimba. Kala ka ba ɗowira ko ɗon ba yarinta. Julɗo ko non wayi, Cheikh. On jaaraama. On jaaraama. On jaaraama, Oustaz. Haray min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. On suɓanike en ɗo mawdu'u hawrondirɗo kadi e ko fewndinɗen kon hannde. Ɗi piiji nayi ɗi lintan ɗon en ɗo'o. Hannde problèmeji ɗi marɗen ɗin ka nder leydi men ɗo, nder Lagine e yaasi Lagine, yaltaali e nder ɗii ɗo. Ko pellet ɗii ɗo, kala annduɓe ko ɗii ɗo woni jikkuuji maɓɓe ɗin, yo ɓe eto ɓe pottitoo ɗi few, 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 few. Yo ɓe anndu ngurndan maɓɓe ɗan si ko yo nafu ɓe, ko maa ɓe pottina ɗii ɗo e maɓɓe. Haray men weltanike on, men jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on wawnu en ñiiɓugol e kaa ɗo diina, o arsika en faamugol kaa ɗo diina, o arsika en gollitirgol kaa ɗo diina. Tafaddal ya Oustaz, meɗen weltani on. Alhamdulillahi, Cheikh Mouhammad Julde. Hiɗen rentini julɓe ɓen ko innete fenaande. On jaaraama. Yimɓe terto fenaande. On jaaraama, Oustaz. Fenaande moƴƴa, Cheikh. Ko honɗum woni fenaande, Cheikh? Al ikhbaru an shay'in bi khilafi haqiqatihi. Ko wowlugol huunde nde wanaa non woniri. Ɗum ko fenaande, Cheikh. Nula ko ɗum si Nulaaɗo maaki, ɓe inni, "As-sidqu wal kadhibu yatasara'ani fil qalb." Fenaande e goonga piira e nder ɓernde. Hatta yukhrija ahaduhuma al akhar, haa goɗɗo yaltina, haa ɗuma yaltina ɗum. Si tawi non hejjata. Si tawi non woni ko goonga on yaltini fenaande, haray ɓernde on ɗon malaama. Kono si o tigi etike haa fenaande yaltini goonga on, haray o yurmi. Haray sittande o tagano ko sittande o wuurano, Cheikh. E bale ɗum no ɗuuɗi hannde on, Oustaz. Koni, Cheikh. Fa sadiqu minan nasi huwa alladhi itada sidq fi kalamihi. Allahu akbar. Ko hombo woni goonguɗo on ka yimɓe ɓen? Ko wowtinɗo hoore mum goonga. O sifori goonga. On faami? Haa goonga on hannde kadi waawata, goonga on ko ɗon on ñiiɓata. Fenaande tabitata e makko. On ɗon on, fa huwa yasduq, on ɗon ko aaden goonginoowo, ko aaden goongaajo. Amma alladhi intasara al-kadhibu ala sidq fi qalbihi. Amma on mo fenaande fooli ka ɓernde mum, feendi fooli goonga on, fa huwa yakdhibu, on ko fenoowo toujours. Nga gerɗa o, ka nga gerɗa kala ko wowli, o woni fenoowo. O winndanooma fenoowo. Malaa'ika winndino mo fenoowo. Allah yamirino malaa'ika yo winndu oɗo ko fenoowo. On ɗo woni fenoowo, mo jinndude o alaa anndude. Yo Allah dandu en ɗum. Faqad su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo lanndaama ko honno yimɓe wayi. Ɓe inni ene, hal yazni al mu'min? O ene julɗo no falja, yana e ko Allah yiɗa, waɗa bone, jeeno. Himo waɗa ɗum o tuuba o rutto. Ɓe maaki, hal yasriqul mu'min? Est-ce que julɗo himo wujja? Himo wujja o yoɓita, ma o toro Allah, o tuuba. On faami? Ɓe maaki, hal yaznil mu'min? Hal yasriqul mu'min? Qala na'am. Ɓe wii, hal yashrabul mu'minul khamra? Julɗo no yara beere? Ɓe inni, ha? Ɓe inni, hi, no waɗa kon o tuuba. Ɓe maaki, hal yakdhibul mu'min? Qala la. Est-ce que julɗo fenay? Nulaaɗo maaki, julɗo fenata. Ɓe maaki, julɗo fenata fes. On tuma Allah, ɓe jangi ayawal Qur'ana ngal. Ko Allah daali kon, "Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibuna," ka Surat Nahal. Allahu Akbar. Ko homɓe kereyata fenande, homɓe fenata? Alladhina la yu'minuna bi ayati llahi. Ko ɓen ɓe gomɗina ayaji Allah ɗin. Wa ulaika humul kadhibuna, ɓen ɗon woni fenoɓe. Ɓe windama ka Allah ko fenoɓe. Yo Allah dandu en. Amin, amin. En ɗum ɗo en wasike julɓe ɓen. Yo ɓe reeno e fenande, fenande moƴƴa fes. Julɗo fenata. Hay nulaɗo maaki, "Utrukul kadhiba walaw kana mazihan." Hay si ko campi, rento fenande, o ta ɓatto fenande. Ta min fes. Haray exemple ji buy nulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti fi fenande. Mawdu fi fenande ne juuti ha en taƴutu. Haray en wasike julɓe ɓen. Yo ɓe nunɗu, yo ɓe terto ko innete fenande. Hoore men e julɓe fof ko ɗum wasiɗen seeɗa. Haray min weltani ko min jarni on fota, haray tigi tigi on musidɓe julɓe tedduɓe, ko wiyete fenande tigi tigi on no hulɓini, no mari probléme ha fiƴƴiti. Hande probléme ji men ɗi laggine no fanɗi ka tawata hiɗi woodi, sina haray ko fenande woni sabu mum. Ko fenande woni ko woni e sembinde ɗum. Ko fenande woni ko woni e layinde ɗum. Haray musidɓe julɓe tedduɓe on nani ko ɓe maaki on julɗo fenata. Yo Allah on waɗu en julɓe ɓe fenata. Naam, Ustaz. Cheikh Mouhammad Julde. Naam. Ko wano noon kadi wasiyorɗen julɓe men, yo ɓe reeno ko innete ghiba, ñoore. Naam. Ko on ɗum woni ñoore. "Ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fa karihtumuhu." Allahu Akbar. Wata gooto e moɗon e ño'u goɗɗo. E on faala goɗɗo e mo'on. E fure waalo, o tigi taƴa. Taƴa ɗon ƴakka. Tewu ngun ka hecciɗi ɗon. Est-ce que on yeloto ɗum? On yelotako ɗum ɗon. Awa ko non wayi mo ño'i goɗɗo, no wayi wa taƴuɗo, mo aade makko waalo, fure, o ara o ƴetta laɓi, o taƴa, o ƴakka ka woni keccum ɗon. Haray ko non waɗi ñoore nde. Ñoore nde moƴƴa fes. Allah dandu en ghiba. Amin. Piiji ndan l'islam yiɗa fes, Cheikh. O ko innete ñoore. E ko innete kontor. E o hasidaku. E wuddendi. E yiɗugol jawdi ha feƴƴita. Ɗiɗo julɗo siforta ɗiɗo. Allahu Akbar. Ñoowo, ƴettowo kontor, hasotoɗo goɗɗo, wuddendi, yiɗugol jawdi ha feƴƴita. Allahu Akbar. Ɗum ɗo on julɗo sifortani. Yo Allah faabo en, Cheikh. Amin. Haray ko ɗum ɗon. Al ghiba, ñoore nden, e ɓisi banti on ɗa no serti. Naam. Ñoore ko wowlugol ɗimmo ma ko faalaka. Naam. Fefindo fenande e hoore makko. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. ɓe haɗi, ɓe rentini en e ɗin piiji. Naam. O rentini ño'oɓe. Nulaaɗo maaki, "Ya ma'shara man amana bi lisanihi wa lam yu'min qalbuhu, la taghtabu, la taghtabu al-muslimina, wa la tattabi'u awratihim." Allahu Akbar. Fa inna man ittaba'a awrata akhihi, tatabba'a Allahu awratahu. Allahu. Wa man ittaba'a Allahu awratahu, yafdahuhu fi jawfi baytihi. Allahu. Qala ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Naam. Suratu Shams. Naam. O ñoore, moƴƴa Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe rentini ɗum julɓe ɓen fes. Ɓe maaki ko onon yo ɓe annduɗaa no gomɗini. Naam. Ɗenngal ngal no gomɗini, ɓernde nden gomɗina. Koni wata on ayibin julɓe ɓen. Naam. Wata on jokku e wirtugol julɓe ɓen. Wata on jokku ayibaaji julɓe ɓen. A wowlata ko woni e hoore ma, ko woni e goɗɗo tu worata. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe haɗi en ɗi piiji. Si tawi hiɗa faala yewtude fii goɗɗo, yewtu fii hoore ma. Idha aradta uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsika. Si ɗa faala yewtude fii goɗɗo, yewtu ko woni e hoore ma kon. Allahu Akbar. Si tawi o tigi o jokki ɗum ɗon, haa Allahu lanɗo gooto on, ko non notay ka ɓernde makko. Allahu Akbar. Haa Allahu lanɗo gooto on waɗa mo iriɗo e nder ɗum ɗon ka suudu makko, so maayi o naatoya yiite. Yo Allah dandu en. Allahu Akbar. Ko ɗum si jooma daali ka Suratu Shams. Naam. Malaama on laɓɓinɗo wonki mum. Perdi on iritiiɗo e bonki. Yo Allah dandu en iritaare e bonki. Hulɓini nani. Ɗum ɗon hulɓini. A yimɓe yo watta yili e ɗi piiji seeɗa. Allahu Akbar. Ko non kañum kadi, o ɓisi baddi, waddindirgol julɓe ɓen. Ko fewndi hannde. Ko fewni hannde, Seex. Ko on ɗum woni ɗum, Seex, o namima. Naqlu kalamu insani an insanin akhar. Egga yewtere ɗo ƴetta naɓa e yewtere nde nokkugo. Naam. Nulaaɗo no rentini ɗum. Ɓe maaki, "La yadkhulul jannata nammamu." Ɓisowo Waddowo naatata aljanna. La yadkhulul jannata. Oti naatata aljanna. O hadise ko muttafaqun alayh. Hadise no selli ken. Ɗum noon, ɓe waddowo yo watta yiili kisa. Ɓe wi, wala, la yamsi bin namima illa waladu zina. So wona aade mo wona ɓi halal, ko on tun ɓurata yiide, ko on tun yiɗata jindugol e waddindirgol. Yo Allah dandu e waddindirgol. Ɗum moƴƴa fes. Ko ɗum waɗi si ɓe inni, ɓe wi, "Man naqala ilayka, naqala anka." Mo eggi addi e ma, o itta e ma, kañum kadi o naɓayno e goɗɗo. Ɗum ɗon kadi o waɗay ɗum. Ɗum ɗon kadi no hulɓini. Yimɓe ɓe reeno ɗum ɗo kadi. O bisi baddi. Ñoore o, bisi baddi. Ƴettindirangol kontol. Ko woni kontorol? Imtila'ul qalbi bil bagda wal karahiya. Ƴettugol kontor ko ɓernde nden heewata. Kontor e ngayngu. Ɗum ɗo, ɓe lanndama si tawi woni julɗo no ƴetta kontor. Ɓe maaki, "Al mu'minu laysa bi haqudin." Julɗo, gomɗinɗo Allah, o ƴettata kontor julɗo siɗɗo makko. Ɗum ko teddungal julɓe ɓe yo seeh. Ɓe maaki, fii honɗum? Sabu on ƴettindirgol kontor. Sabu ko adamu rida bi qismillah. Ko anngal welegol geɓal ngal Allah waɗani oya ngal. Ko ɗum mettuma. Anngal welegol geɓal ngal. Ko ye reeno e ƴettindirangol kontor. Al hikdu samaratul gadab. Ko honɗum woni o kontor? Ko tikkere nden heɓi kontor. Si woodi tikki, o ƴetta goɗɗo kontor, seytinani, seytina, namo ninani ha feƴƴita. Ɗum ko anngal welegol geɓal ko Allah lanɗo gooto waɗani oya ngal. Ɗum ɗon noon, julɓe no haɗa ɗum ɗo wata ɓe sifor ɗum seeh. Ko noon kañum kadi no yewtirɗen noon o haasidaaku. Haasidaaku ngu taƴo goɗɗo, haɓa mo. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La yadkhulul jannata qati'u rahimi." Allahu akbar. Taƴo enɗan o naatata aljanna. Hakkunde mum e musiɗɗo mum, hakkunde mum e julɗo. Ɓe naatata aljanna. Allahu akbar. Yo Allah dandu en ɗum ɗo. O hadisa on kadi ko muttafaqun alayhi. Allahu akbar. Yo Allah dandu en ɗum. Sabu, Nulaaɗo maaki, "La yahillu li imrin muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin." Daganta ko julɗo e neɗɗo, nde o taƴoto ɗimmo makko ko ɓuri balɗe tati. Ta feƴƴu ɗon dey. Si heɓi ɗon, si balɗe tati o yoni, attiɗo innude on, no jogii baraaji 99. Allahu akbar. Oɗa sakkitiɗo jaabitaade on, on ɗon no jogii gooto, oya no jogii 99 baraaji. Ɓe no ɓurdi seeh. Ɗum noon kadi koye watta yiile ɗum. O haasidaaku e taƴondiral. Ɗum kadi julɓe no yamira yo ɓe reeno e ɗum ɗo kadi. Moƴƴa fes seeh. Ko noon kañum kadi o añindirgol. On faami? Añugol neema ko woni e goɗɗo kon. Yelano o tigi bononda. Ɗum ko jikku keefeero e naafiqi. Allahu akbar. Li anna al mu'mina la yahsud. Gomɗinɗo Allah haasotaako. Si tawi tun a tawi ko a haasotoɗo yimɓe, ƴeew to limaanu ma on aray kellaali. Yo Allah dandu en ɗum seeh. Julɓe yo ɓe watta yiile e ɗi piiji. Sabu Allah no daali ka Suratu Nisa, "Am yahsuduna annasa ala ma atahumullahu min fadlihi." E on haasoto yimɓe ɓen ko Allah lanɗo gooto on okki ɓe kon e bagoral makko e ɓural makko kanko Allah. Allah ƴetta okkora goɗɗo hay gana an haasanoɗa, haasoɗa mo. Haasoda mo e mum. Julɓe yo watta yiile ɗum. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Ko Abu Hurayra filli hadise o. Nani, Imam Dawuda. On faami? E haasidaaku ñaama e moƴƴereeji ɗin wano yiite ñaamirta leɗɗe. Allahu akbar. Sabu haasidaaku on, ko ɗum Allah atta yeddireede. Ko ɗum ɗon woni sababu irtikabul jarima fil mala'il a'la. Ko ɗum ɗon wonno Iblisa haasorno baaba Adama e neene Hawa haa ñammini ɓe leggal ngal. Haasidaaku. Ko haasidaaku Allah atta yeddereede. Si haasidaaku ari, ko on ɗum arata yeeso ɗon? Ko isyan, ko yeddugol. Si ɗum ɗon ari, ko mawnintinaare arata. Ko ɗum ɗo heɓi Iblisa haa o haasi neene Hawa e baaba Adama. O mawnintini haa Allahu lanɗo gooto on waɗi o saliimo sujjande. On faami? Yo Allah dandu en haasidaaku. Julɗo haasotaako. Si ari ɗum ɗon, haɗen julɓen kañum kadi e wuddeendi. E yiɗugol jawdi haa feƴƴita keerol. Haa haɗa ɗum waɗde ko waɗɗii ɗum kon. Yiɗa jawdi haa jawgi ngi ɗuuɗa, salo ngi ittande zakka. No fewndi. Salo ittande, tawa haaju mum alaa hay e ndaarugol itta zakka. Inna e ko ittete no ɗuuɗi. Wakkilaaki. Ma wakkilaaki ƴettude jonna goɗɗo julɗo. On faami? Ko noon heɓi buy e jooma jawle en. Zakka on ɓe alaa e laaɓude e muuɗum. So wanaa ɗum, miskinaaɓe ɓen hakon, ɓe hakkinɗintono ɓe arayno, ɓe ɗuytotono e leydi ndi. Kono ɓe alaa ittude jawle ɗen wano duwirano. Jooma jawle ɗen. Subhanallah. Ɗum noon, aray ɗum ko wuddeendi no. Sabu, aray o tigi, o heɓi nambara. Sabu Allahu lanɗo gooto no daali ka suratu Muhammad, "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." On faami? On mo danda kallal lakke ndeereeru wonki munki. Ko ɓen woni malaaɓe. Si tawi o tigi, Allahu lanɗo gooto on dandi mo nguddan, o itti zakka, jawle makko ɗen o laɓɓini, haray o malaama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadise mo Ibn Abbas filli. "Law anna ibna Adama wadiyan min malin, latamanna an yakuna lahu wadiyani. Walaw kana lahu wadiyani, latamanna an yakuna lahu thalatha. Wala yamla'u jawfa ibna Adama illa turab, Sheikh. Wa yatubu Allahu ala man taba." Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, alaa ko si bani Adama no jogii ko fotata, ɓe jogii aynde tew jawdi. Aynde nden waɗaama jawdi haa heewi, o yeloto ayndeeji ɗiɗi. Si woni ayndeeji ɗiɗi heewi, o yeloto yo ɓeydo kadi ayndeeji tati. Wonta tati. Ɓe maaki, reedu bani Adama harnata ɗum so wonaa mbullaar ndin. So wonaa leydi ndin ka gabru. Ko ɗon tun reedu ndun haarata, ndu ƴuufa, wono e haa fetta, gilɗi yalta. Ko ɗon tun o tigi haarata. Ɓe maaki, "Wa yatubu Allahu ala man taba." Allah jaɓanay tuubuubuyee kala on tuubuɗo. Yo julɓe en tuubu, rutto e Allah. Haray ko ɗum wasiiɗen ɓe seeɗa. On jaaraama, on jaaraama. Albarka, albarka, albarka. Haray min weltanike on fota. Woni mawdu labaaɗo. Haray min weltanike on, min jarni on. Haray en jonnay jooni auditeur ɓe ɓen. Ɓeyden humpondirde e maɓɓe. Haray tigi tigi on, hiɗen toroo ɓe, jeeja ɓe, yo ɓe waɗu no warruɗon ɗo ni. Nde yewtere ɗo ko yewtere labaande. Kamɓe kadi yo ɓe maakan en maakuuji labaaɗi. Haray ko yewtere l'islam woni ko yewtuɗen. Haray kala marɗo ko yewta l'islam on, haray hiɗen torii ɓe yo ɓe yewtu ɗum. Haray en ɗaɓɓiraa ɗo dey jama on yewtereeji ɗi moƴƴa, yewtereeji bonɗi, yewtereeji yennayɗi, yewtereeji waddayɗi, yewtereeji ɗi tawata hara wona moƴƴinayɗi. Haray ko moƴƴingol ngol woni ko wonɗen e waɗde, ko ɗum kadi ɗaɓɓirɗen ɓe kamɓe kadi. Haray meɗen torii on, jeeji on ɗum. Haray non wano anndirɗon non, hiɗon geli numéro on ka radio ɗo. Ko 622 46. Kadi 622. Ko 622 83. 83 46 46 46. Ko 46 ji ɗiɗi maanditotoɗon. Hino weli maanditaade moƴƴa. Haray Oustaz on waɗani en ɗo mawdu labaaɗo. Oɗo no laba. Jama on no haani faamude oɗo, ɓe gollitira mo. Ɓe annda ko laahara ɓe suti. Ñande goo haray on tigi feƴƴini, haray woɓɓe seenike ɗe wernude ɓe, inchallah. Haray ɓee ɗoo ɓe seenike, kono ɓe sentike, haray tigi tigi on neɗɗo on ko yo anndu ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama de, Ceerno. Na alaa toon, hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Boubacar Diallo, wonɗo Saare. Naam, naam, haray meɗen jenti on, meɗen habbi maakuuji mon moƴƴi. Haray ko weltanagol on tun mi noddiri on battane maakuuji ɗin. On jaaraama. Haray yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin. Weltana moodi maakuuji ɗin, meɗen jentaade on, meɗen heɓde nafa e mum moƴƴa. On jaaraama. Haray on jaaraama. On jaaraama. Weltanike on, awa, inchallah. Weltanike on, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. Amin, amin. Awa, on jaaraama fota, mi weltanike on onon kadi, haray wonugol wano ton, hara haaju mon no e radio on, haaju mon no e yewtereeji ɗin, haaju mon no e mbaajuuji ɗin, ɗum ɗo no weltini men fota. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓu en en fow ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray Oustaz, o mawdu mo waɗanɗon en ɗo, tentini ko ko wiyetee ngañaneendi, tentini ko ko wiyetee fenaande. Ɗo, ɗum ɗo fof no tenti. Alaa mo tentinɗen ɗo oya, accen oya. Haray tigi tigi on ko torondirɗen, jeejindirɗen. Ɓayru tun woni hiɗen haɓude heege e ɗonka, accee haɓen kadi majjere. Hay e gooto alaa e accirde goɗɗo goo ka haɓugol heege e ɗonka. Haray tigi tigi on, wakkiloɗen kañum kadi haɓen majjere nden. Ko ɗum ɗo non woni ko on tigi jaɓata, o faama, o gollitira, o heɓa nafoore ngurdam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, eɗon e jam? Naam, eɗen jenti on. Awa, haray karamoko men ma nani, jente ɗon ɓe makanay en joni, inchallah. Alhamdulillah. Naam. Cheikh. Naam. En wi'ay ɓe, si a wondi e goɗɗo, Naam. a tawi ko an tun woni e muññaade, o alaa e muññaade, Naam. ko ya a toro Allah. Naam. Waɗu du'a. Si tawi woni an eɗa muññaade. Naam. Waɗu du'a. Haa holla julɓe ɓen. Si tawi no woodi ko o waɗuma. Naam. Waɗu du'a muññoɗa. Naam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. goɗɗo arino no tampina ɓe. Naam. Haa Allah lanɗo goo to waɗi o nawni. Naam. Ɓay o nawni, ɓe tawi o tampinaali ɓe. Naam. On tuma balɗe ɓe yi'aali mo, ɓe landi. Naam. Ɓe inna himo nawni. Naam. Nulaaɗo inni e yehi tawi mo nawni. Ɓe inni ko ɗum si tawi mi yi'aali mo ɗum fof. Naam. Ari ɗum ɗo, mi wiyo mi ar mi ndaare. Naam. Tawi wonaa julɗo. Naam. O ari, Nulaaɗo ari ndaari mo. Naam. Ɓay Nulaaɗo ndaari mo. Naam. Nulaaɗo yiltiti ɗum o wi, "He, ko ko mi tampini o fof." O immike o ari o ndaari lan. Naam. Gila ɗo min kadi mi naati diina o kam. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah. Alhamdulillah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jaaraama. O naati l'islam sabu ɗum ɗo. On jaaraama. Andi ko sabu muñal ngal. Non woni. Si tawi no ɓe inni no ɓe yettoto tooñe ɗen. Naam. Ɗum ɗo eɓe heɓataano ɗum ɗo. Naam. Si a muññoto haa Allah waɗane makhrajal moƴƴal. Naam. Goɗɗo inata minin si ko mi muññani. On jaaraama. Ko batti mi muññi. On jaaraama, albarka. Sabu Allah no yamiri en as-sabr. On jaaraama. On faami? Naam. Haray ko ɗum ɗon wasiɗen ɓe. On jaaraama fota, haray woɓɓe goo kadi seenike, hiɗe wernude ɓen ɗon kadi. Haray kono ɓee ɗoo kadi ɓe sentike. On nani ko Oustaz en maaki kon. Haray ko ko wiyetee muñal, ko wattantee ɗum yila e muɗum, wakkile gollitire, anngal muñal ngal, haray hino mari lorra, haray yimɓe sino wondi, ko yo ɓe muññondir, ko yo ɓe wallindir, ko yo ɓe nafindir, haray tigi tigi on. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko Ousmane Bari wonɗo Cité. Naam, meɗen jenti on. Haray mawɗo won no laaɓa, no foti moƴƴa, meɗen jenti on no laaɓa, no wela men kadi. Awa, inchallah. Eɗen inna on ɗon jazakumullahu khairan. Amin. Ɗum ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin, amin. Naam, enen ko hiwra ɗon tun, menen ko woni ko min noddiri on. On jaaraama, mi weltanike on fota, yo Allah subhanahu wa taala on yoɓ on ko ɓuri on moƴƴude e joddi. Haray woɓɓe goo kadi seenike wernen ɓen ɗon kadi. Haray on weltanaama, on jarnaama. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Allo. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Nala to? Alhamdulillah. Awa, ko Tor Binta wonɗo Hamdallahi. Naam, ko tooli moɗon? Ah, ko question mi mari ɗo landagol ɗon. Ko wano ɗo ni haɗen, hara ko mi, haɗen mi muudi mum. Naam. Hara noon ko golloowo fiiji sara mo ko o nelama, o inna ya waɗu, sa inni a watta, wonay hawre hakkunde mon. Jooni o alaa ko, so jonnima noon jooni buuɗi, so tawi hiɗa, mo anndi hara kanko mo anndi a waɗi. So jonnima buuɗi, so tawi hiɗa waawi ñaamu golli, maa ɗum ɓokkitiraaɗi, inna mo a waɗi sadaka on, hara kono a waɗaali. So tawi no tagi kon tigi ñaama tan buuɗi ɗi. On faami lanndal ngal, Oustaz? Naam. Awa, jooni ɓe jaabaade on ɗon, inchallah. Alhamdulillah, Cheikh. Naam. En wiyay ɓe, e telemma yahugol o karamoko, fii ndaaranan ma ni, moƴƴa fes. Jaaraama. Julɗo fop, ko o ndaarata, ko istikhara. Naam. Nulaaɗo maaki, "La ghaba man istakhara." Naam. Kala e waɗɗo istikhara, Naam. suɓini e Allah kala golle, Naam. o perdata. Naam. Amma immagol yaha ka goɗɗo ina ndaarana, Naam. o tigi tefa mo ɗon. Naam. Ma ɓe jonna mo, ma ɓe ɓeyna yahu waɗu sadaka, waɗu ni, waɗu ni, waɗu ni. Naam. Wona on woni sadaka. On jaaraama. Tawi ɗaynude. Inchallah, inchallah. Sadaka on, Nulaaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e sadaka on fop. Naam. Koko ñaamo ngon fonti juuɗe, Naam. nano ngon an, wurin anndaali ñaamo ngon fonti. Naam, tellement ko suuɗa. Hakke ko suuɗa. Naam. Koko anniyiɗa hoore ma. Naam. An tigi ittuɗa kon, ko ɗum ɗon. Naam. Amma ɗa, so jonni mo inni wattu sadaka a ñaami, wona huunde, Naam. ko ñaamuɗa kon. Naam. Telen maɗɗo ɗon, Sadaka on innugol o tigi. O tigi yaa karamoko, karamoko inna yo tigi ittu sadaka. Yahugol ndaaro moƴƴa fes. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Sa yehi ndaaroowo, ndaaro, a gomɗini ko wii ko. Julde ma nde jaɓetaake balɗe 40. Man ata kahinan wa saddaqa bihi falan tuqbala salatu 40 sana. Aray 40 salata. Aray o ti jaɓantaake julde. Ko yeetiɗen ɓee ɗo, ko ɓe ñaami, si ɓe ñaami ɗin ɗo, wona huunde. Haray ko ɗum ɗon yeetiɗen. Naam, haray on jaaraama fota, on nani ko ɓe maaki kon. Haray si ɓe jonni on fii on waɗu sadaka, onon tigiri si on ñaami, haray woni sadaka on ko on tun, haray wata on jaɓu yahude e sugu ɗin piiji, wata on jaɓu ɗum ɗon few, wata on jaɓu kadi fenande hay e gooto, mo kala wondire no moƴƴiri, wowlanon on tigi goonga. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Allo. Assalamu aleykum. Goɗɗo ɗo tiyo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Naam, maake towna hito ngo moƴƴa. Alhamdulillah, ɗon e jam? Awa, on weltanaama, naam. On jaaraama albarka. Ko honto wonɗon? Ko honno maakete ɗon? On jaaraama albarka, albarka. Amin, amin. Haray on jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa. Haray tigi tigi on ko Oustaz en maaki ɗo kon, ko yo en anndu o penaale, o haasidaaku e o añindiro, ko ɗum fof woni addude o yaadu karamoko, yaagal no boniri, no ɗumannori, wonaa ko waɗetee. Ɗum kadi ko ɗayne tun, ko ɗayne tun woni e sugu ɗin piiji. Jama yo rento e ɗum, yo ɓe terto e ɗum. Haray woɓɓe seenike ɗen wernude ɗe. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Saliou Diallo wonɗo Madina. Naam, meɗen jenti on, ko tooli moɗon. Aray men, mi weltanike on, men jarni on, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Amin, amin. Aray ko lanndal gootal mi jogii ɗon. Si meɗen anndi, si men annda, wallindiren haa annden. Naam. Awa, haray ɓe sentike taw, hiɗen habbitiiɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, tigi tigi on, o yaadu karamoko, ɗum ko huunde bonde, ɗum no tawa e ko bonni, ko ɗuuɗi e leydi men ndi, wattane yila e muɗum. Naam, assalamu aleykum. Allo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ko homɓe wonɓe on to? Ko Diallo Tidiane. Naam. Ko Boya ɗo, ko woni min noddi. Awa, inchallah, meɗen jenti on. Ko adi ko mi weltani on ɗon. Naam. Miɗo mari ɗon lande seeɗa. Naam. Aray wano landal an aranal ngal. Naam. Wano piiji on no, wano exemple, ko on woni conséquence on gollina goɗɗo golle, on no ronka mo yoɓude ɗen. Ɓer ko golliɗaa mo kon. Aray ko hikkiti ɗon kon ko kadi. Aray mi nani woɓɓe goo no yewta wo nelaaɗo. Naam. Wo nelorɗaa ko barkinortaake. Nelaaɗo soortaake. Wo so a duwoto wo ko ya duwor on no Allah lanɗo tigi tigi. Wo nelaaɗo kan, haray duwortaake fes. Haray ko honɗum en marɗon e ngal lanndal? Ko hikki ɗon kon kadi. Naam. Haray jannguɓe ɓen no ɗuuɗi ka meɗen ɗo. Haray mo kala no yewtude piiji kala ko yewti o. Haray Allah ɓeyde wallugol, ɓe weltanike on. On jaaraama albarka, haray karamoko men nani hiɓe jaabande on ɗon e question ji mon ɗin ɗiɗi. Naam, Oustaz, on nani ko ɓe maaki kon? Naam. Aranun ɗum? Aranun ɗum ko si tawi a gollani goɗɗo, honno goɗɗo a gollini goɗɗo a yoɓaali mo? Jooni ko raɓɓiɗi jaabotoɗen. Naam. Si tawi woni a gollini goɗɗo a yoɓaali mo? Naam. A yoɓay mo. Naam. Sa yoɓaali mo ɗo, a yoɓoyay mo ñande janngo. Naam, yoɓu mo gaaki sako ɗum ɓuri. Yoɓu mo gaaki sako ɗum ɗon ɓuri. On jaaraama. So wonaa ɗum ka moƴƴereeji ma ittoyte ñande. Ado lakkere nde yoorude. Ado lakkere nde yoorude. On jaaraama fota. Haray ɗon ko non jaabiri. On jaaraama fota. Amma ɗimmal ngal? Naam. Amma ɗimmal ngal? Naam. Ka fii du'orgol Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Yimɓe ɓen, ɓe faamaaka on no du'ortee. Naam. Du'a, du'o, goɗɗo no du'oree si mo wuuri. Goɗɗo no ɗaɓɓiree du'a si mo wuuri, si mo ɗon. Kono so alaa ɗon, toro Allah, an iɗa wondi e Allah. Ɓe wi, yo Allah waɗane. Yo Allah waɗane. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Naam. En du'anto Nulaaɗo. Ko ɗum waɗi si innuɗen, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa sallim." Naam. Ko du'anagol Nulaaɗo e siɓɓe Nulaaɗo ɓen. Naam. Kono non, kamɓe ɓe du'ortaake. Kamɓe wanaa ya'a innuɓe. Yimɓe ɓe ronku faamude ɗum. Wona ya innu. Kala ko Allah lanɗo gooto wallay ma wo, yo walle sabu Nulaaɗo. Nulaaɗo ko tagaaɗo. Ko Allah ko taguɗo. Wona ya ƴettu waɗa taguɗo hakkunde ma e tagaaɗo. Yimɓe ɓe ko ɗon ɓe ronki faamude. On jaaraama. Si tawi woni a du'oto, ko ya du'ono Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi sa yehi hajju, a yehi ka qabru Nelaaɗo. Ko ya innu, "Assalamu alayka ya Rasulallah. Allahumma jzi an ummati khayral jaza." Ɗum ɗon tun lanni. On jaaraama. Salmini Nulaaɗo. Yo Allah yoɓu mo ko ɓuri moƴƴude e njoddi nelal ngal o yottini ngal. Allahu akbar. Ko ɗum ɗon Allah lanɗo gooto yamiri en. On jaaraama. Kono innugol barki Nelaaɗo. Ala, Allah. Ɗum ala. Wallan fii Nelaaɗo. Wallan sabu Nelaaɗo. Okkoran sabu Nelaaɗo. Wallan sabu Nelaaɗo. Sabu o karamokoojo ni. Sabu o. Ko ɗon ɓe faayi e duwaaji ɗi. Ma barki kaari e kaari, barki Nelaaɗo. Kaari e kaari. Hiɓe wowlude noon e radioji ɗi, adda dalilji ɗi wonaa goonga. Ɗin jogii yewtugol ɗum, inchallah, gila yontere hannde. On jaaraama. Lanndal o ɗo ngal, yo ɗo muñño en ɓe, ngal ɓeydata yaññeede yontere hannde. Awa, inchallah. Fii du'a no du'orte si Allah jaɓi. Inchallah. Haray ko ɗum ɗon jaabi ɗen mo. On jaaraama. Du'a on, ko yo tigi fewtu Allah. On jaaraama, on jaaraama. Ko ɗum Allah daali, "Ud'uuni astajib lakum." Awa, woɓɓe. Du'oree lan mi jaabo on. On jaaraama. Haray ko ɗum yeetuɗen mo. Awa, on jaaraama fota, haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on meɗen weltani on, meɗen jarni on. Haray ko tooli moɗon, hiɗon waawi noddude e oɗo numéro. Haray tigi tigi on, on nani ko ɓe maaki ɗo kon. Ɗi du'a'uuji. Moodi, ko Allah wi'u ma ya a toro mo. O wi'aali ya a tororo mo baka ɗon goɗɗum. Wona ya a baku Nelaaɗo, wona ya a baku mawɓe ma ɓen, wona ya a baku ɗon goɗɗo goo, toro mo kanko. Ko kanko wi'i, "Toree lan mi jaabinanay on." Wi'ugol barki Nelaaɗo, ɗum en yi'aali moƴƴuɓe no du'ora ɗum. Wi'ugol barki huunde kaari e huunde kaari, ɗum alaa ton. Haray wattane yilay ɗum fota fota. Haray tigi tigi on no hulɓini haa feƴƴiti no yurmi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ko Jallo Alfa Mahmudu Tolo. Naam, e Cheikh Mouhammad Alfa, tooli moɗon. Haray miɗo du'ano on ɗo, yo Allahu taala on reenu, on hisina, on yaññana, on arsike. Amin, amin. Basalat nela hara. Amin, amin. Haray miɗo du'ano on Nelaaɗo e sahaabaaɓe, yo Allahu on taala. Amin. Kala weltani en ɗo. Amin. Kala sikkanɗo ɓe, yo Allah. Non woni. Kala ko ɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo. Amin, amin. Eyi, haray ko mi faala annditingol ɗo taw lande ɗen, si ɗe ɗuuɗi o winday. Naam. O windaali goɗɗe gono to woɓɓe landoto jaabo ɗon goɗɗe yejjiton goɗɗe. Naam. Kadi, ɗi woɓɓe inni ɗon jooni ɗe gande ɗen no ɗuuɗi. Ko goonga maɓɓe. Ko ɗum watta si Lakbari on wi'e ye janngo, "Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan." Allahu ɗo ko hellifaaɗo, hatta ya'lama hukmallahi. No woniri. Ha daganaaki julɗo wootuɗo ka woni hellifaaɗo nde gollata gollal haa o annda. No woniri. E ñaawoore Allah nden e muɗum. Pellet. Wa yas'al al ulama. Ko lanndo karamokooɓe. Si ɓe hattuno ɗon ɗum harayno en lanndotono Shi'a, en lanndotono Tijaan, en lanndotono fof. Kono ɓe inni homɓe lanndete. Ay, yani o yanndoto lanndo al-muqtadin, yani ɓen ñentinɓe sunna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. No woniri. No woniri. Haray ko si janngay. No jannge gannde ɗen no ɗuuɗi, maa ɗe ɓura ko Nelaaɗo foti. On jaaraama. Kono ko maa on ɗin kadi ɗaɓɓa ka janngata ɗon, suɓa lanndo, annda oɗo ko fedde honde ni. On jaaraama. Ɓay feddeji ɗo lanndooɓe ɗon, haray lannda ka yaafo ɗon ko ɓe ɓeydi ko o nder ɗon. On jaaraama. Haray ko ɓe Nelaaɗo no foti, ɓe julɓe ɗo feccitoto. Alyahuudu feccitino, Annasaara feccitino, ɓe julɓe ɗo kadi feccitoto. Haray ko honɗum woni ɓe ñaawore feddeji ɗiɗi tawi ɓe feccitino ko? Ko fedde honde ɓuri handude e jokkeede? Haray ko ɗum on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama. Haray ɗo min anndi ko woɓɓe lanndani ɗon, kono eɗon anndi ko jokkete kon. Ko ɗum yewtuɗon naanen. Ko ɗum yewtuɗon naanen, haray tigi tigi on naam, Oustaz. Jooni en wi'ay ɗon, en jaaboto ko ɓe lanndi kon. Naam. On ɗum Nulaaɗo maaki on hadiis. Naam. Ɓe maaki, mofte an ɗen feccoto pecce 73. Naam. Alyahuudu fecco pecce 72. Naam. Annasaara fecco pecce 73. Naam. Ɓe maaki, "Kulluha finnaari illa wahid." Allahu akbar. Ɗe pecce ɗo fop ko yiite so wonaa gooto. Allahu akbar. "Man kana mithlu ma ana alayhi wa ashabi." Allahu akbar. Wonɗo yeru ko mi woni kon, qala Allahu wa qala Rasulu, min e sahaabaaɓe am ɓen. Allahu akbar. Jokkuɗo woni ɗum yeru ɗum ɗo wo, ko on ɗon hisi. Allahu akbar. Ɗaɓɓuɗo ko goɗɗum goo bugi ɗum ɗo wo, o perdi. Allahu akbar. Ko ɗum ɗo jaabini. On jaaraama. Haray on jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa. Ɗum ko non woniri. Feddeji ɗin no ɗuuɗi, hiɗi ɗuuɗi, hiɗi ɗuuɗi non hay ka me'en ɗo. Kono ko fedde kelɗunde nden jokkete, ɗum ko Ahlu Sunna wal Jamaa on. Ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa, ko ɗum ɗo woni ko jokkete, ko ɗum signal ɗon en ka Akhdari. Haray meɗen weltani on fota neɗɗo si etike ɗo haa o jokki ɗo feddeji majjinay ɗimo. Haray o woni majjuɗo. Haray tigi tigi on woɓɓe seenike ɗen tolnude ɓen ɗon kadi. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, nala ɗon. Alhamdulillah, ɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Amadou Folo Malo. Naam. Naam. Non, min ko lanta ko sa si mari ɗum. Si meɗen andi, sina ɗum wallindiren no andiren, naam. Awa, dari ko sunnaji nelaɗo ma ko kadi ko musidɗo nelaɗo. Ati yo fekki kitaballahi wa sunna. Ko dari ɗum. Mi faamaali. Min ni? Dari ko nelaɗo wi, mi acci ɗiɗi, o wi ɗiɗi kitaballahi wa sunna. A dari mo ɗum ɗo, selluɗo. Ma min mi waɗi recherche ko tawi Muslim. Nelaɗo wi, mi acci ɗiɗi, mi dari ko mo sallallahu alaihi wasallam. Kitaballahi wa itrati ala bayt. Deftere Allah nde e ɓeynguure makko. Joni habbe ɓe jaabade on, habbe ɓe jaabade on, wata nawte tan. Non, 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 na kuppugol on, habbe ɓe jaabo on, hara ko goonga on, honno faamoton, na yo on wowlu ɗo ko wona goonga few. Min ɗaɓɓira on ɗum, on faami? Jente ɓe jaabade on, jente ɓe jaabade on, ko goonga on ɓe wollanta on, ɓe wolna on joni goonga on. Ma ka nemo ɗo, Oustaz. Wi'ay o musidɗo meɗen, Naam. mo koloma ɗo. Dalil on, Allah lanɗo goto on ko daali ko atiu llaha wa atiu rasula. Merci. A, ɗum ko aya Qur'an. Ɗofte Allah, ɗofto ɗon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On faami? Ko ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon kadi Nulaaɗo maaki, "Alaykum bi sunnati Naam. wa sunnati khulafa ar-rashidin." No woni ɗum. Jokke sunna an on, e sunna Abubakar e Umar e Usman e Ali. Naam. On faami? Naam. Ko ɗum ɗo woni dalil on. Naam. Sunna Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mo jokkaali sunna Nelaaɗo. Naam. O perdi. Few. Haray o jokkaali Nelaaɗo. Few. Sa wi'i Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Naam. a wi'i Muhammadu, ko ta'atuhu fima amara. Ko ya ɗofto Nulaaɗo ko Nulaaɗo yamiri kon. Na ɗum nafa Wa tasdiqu fima akhbara. Naam. Ko Nulaaɗo maaki ko gomɗina, Naam. ara yeddaali. Naam. Wota jokku ko boni, ko wana ɗum. Naam. Ko nun kañum kadi, jokka shar'a, bima shar'a bihi, ko Nulaaɗo addi ka sariya ko jokka. Naam. Kala ko Nulaaɗo haɗi, ñaaɗi, inni ɗum ɗo moƴƴa, Naam. an kadi haɗa ñaaɗa pottoɗa. Naam. Wota tampin hoore ma, Inchallah. innugol dalini eni. On Haray jarama. ko ɗum yeetiɗen o ɗo. Jarama fota, haray on nani ko karama ko men ɓe maaki kon, haray ko torondirɗen, jeejindirɗen ko ye en eto. No jokkiren haqiqa. Wata gooto jokkin en fenaande. Wata gooto maɗɗin en fenaande. Wata gooto jokkin en ko nafata en ka aduna men e ka laakhara men. Fewndo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hino wooduno heeferɓe, hino wooduno yedduɓe, hino woodunooɓe jaɓaali. Fewndo men ɗo kadi no woodi. Ɓen no majjinde jamaa on, wata on jaɓu tewtagol ɓe. Accee jokkon ko laaɓi, ko feewi, ko moƴƴi kon. Ko ɗum ɗon nafata en kori yo. Ka diina wana an yoɓata, wana min. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓata en. Ko kanko holli en Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko o ɗo o wi en ye en jokku. Kala wonɗo kontor o ɗo, haray himo perdi. Haray himo perdi few. Wattane yila. Joni, haray tigi tigi on. Joni, lande On no tigi tigi on haray leer men o yoni. Haray en faami ko ɓe yewti en kon. Ɓe waɗani en ɗo mawdu labaɗo. Yiltitoɗen e mawdu on. Etoɗen no faamiren mawdu o moƴƴa. Haray tigi tigi on ɗo ko ye en eto. Jokken haqiqa, jokken ko kelɗi, jokken ko nafata. Tertoɗen ɗi feddeji, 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 feddeji wonɗi e majjinde yimɓe ɓen ka leydi men ɗo e nokkeeli goo kadi. Ko ɓe majjuɓe majjinayɓe, tertoɗen jokkugol ɗum, etoɗen jokken ko moƴƴi kon, ko nafata kon. Haray leer men o yoni, haray inchallahu karamo ko men no faala e makande. Joni haray, Naam. toujours en wasike julɓe ɓen. Naam. E yo ɓe ɗaɓɓu gandal. Naam. Yo ɓe janngu. Naam. Yo ɓe suɓu ka ɓe jannga. Naam. Ka laaɓi. Naam. E defte kelɗuɗe ɗen. Jaarama. Haray ko ɗum ɗon leer men on. Naam. Haray ko ɗo e leer on. Inchallah. E yamira ɗen, yen hattu. On jaarama. Haray ko wonno waɗde nde yewtere ɗo hannde. Naam. Ko min Cheikh Mouhammad Al Amin Ibn Naam. Abdul Aziz Ba, Naam. jibinaaɗo Kaytunte Ba Kubiya Labe. Naam. E haray, won jannguɗo Jamia Islamia. Naam, numéro mon on? Usuluddin. Naam. Numéro on haray ko 622. Naam. E 21, naam, 11, 98. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon, ma ɗum 664, naam, e 41, 79, naam, 13. On jaaraama. Haray ko ɗiɗo woni numéro ji an ɗi. Inchallah. Haray ono Cheikh Mouhamadou Julde Baña. Naam, on jaaraama fota. Haray kañum, naam, ko wonanno en ga. Naam. E ko Maymuna. Naam. E Camara kañum e Kadiatou Fofana. Ɓe jaaraama. Ko kamɓe wonno e waɗde hejji en e yewtere nden. Ɓe jaaraama. Radio ɗo. Naam. Onon Cheikh Mouhamadou Julde kañum kadi. Ɓe jaaraama. Ko onon haray. Ɓe jaaraama fota. Woni e waɗande, naam, wondunoɗen ɗo. Awa, inchallah. On jaaraama fota. Ma kay numéro no. Naam. Waɗen du'a. On jaaraama fota, haray min weltanike on, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray min ko musidɗo mon on Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray on weltanaama, on jarnaama. Haray hiɗo waawi en waɗande du'a on, inchallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. En torki Allah, Allah okku en no waɗen aduna e laakhira. آمين. الجنة. Barke ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.